hay bange ndema to kam minen on bange min mbaɗan développé ne feewi par ce que minen min jogui tan ko ndema jeeri eyyi ko ndema jeeri tan min jogui to jeeri ɓenni min ngala goɗɗo min ndema min ngala caynisaji min ngala waalo min ngala sardiŋaji min ngala porda min ngala e batte eyyi o noodi ndema kam vraiment hay on bange min mankira ha no feewi ko wona jeeri ha jeeri ko ɗum ndungu silti ala fof ko min ndemata e wuuro he illa heɓe tooɓo arti eyyi on banque kadi vraiment min ngakki no feewi emin ndema kono noon moyeji ngala sa ala hande kala keer a wawa gollude ma mbaɗa 30 000 keeɓa air fof ko 30 000 e o jamanu hande no wayi ni ɓe ndema 30 000 ɓe ndema air goto par rari tan rema heure ɗiɗi walla heure tati joom moyeji en ɓe mi siñaɓe kam mbawa ɗum emin ndema emin keeɓa seeɗa emin jogui noon probléme jawdi sa reemi ha coñaka ko guesa tan mbalta to ñallata zone amin oɗo gayna ɓuuri hokkeɗo doole remoɓe ngala ɗo doole to banggue ndungu heure fof nde ɓe beelaɓe gona guesa ma jogui fedde mabɓe kam ɓuuri min moyeji min keɓani gati banggue pelle ko sardiŋaji minen yiiɗa hutorede sardiŋaji min ngala ndiyam sardiŋe wurnata sardiŋe hanko ndiyam min ngala ndiyam o amma dande ma yo ndema dabbude ɗum min goni tan komin ngala no min ngala ndiyam wala ndiyam waɗemde dabbude ndema ceeɗu wawa woni amin kam a heeɓa occasion noon guiɗo ma lumma guesa Chinese min ngala Chinese min ngala leydi Chinese guiɗo ma tan ɗuɓanma guesa wima a rem ɗo mbi rewe ha sabbo naggam jooɓa ndema so sohli guesa muɗum wanma remboursé kalima keeɓa kalis ma jaaha amin keeɓa réseau kono no makka kam par ce que min kadi woni min keɓani 100%. eyyi banggue réseau min keɓani 100%. amin keeɓa noon ina yana arta on banggam kadi ne manqui seeɗa hay ɗum ne de ne waɗi caɗele kadi hanki mi yiiɗi haldude ɓiyam o kono mi heeɓani somin kaldi hen sadio mo nana ko kalami ko taw kanko nanta ko kalami min mawɓe mbiɗa haala taw mo nana taw min nanta ko haalata ala réseau kam ala tan haalde gonga ko wallude hoore mum e wallude mo haaldata o banggal réseau so ɓeydama alana min basi kono banggal réseau kam ɗum ni samuri so ɓeydama noon ala basi no moƴƴiri foof ne moƴƴi eyyi so ɗum min kemno e ɗe gueɗe min jawata to banggue réseau to min perde réseau kono heewani réseau min perde ɗum kono heewani wuuro ngo emo heeɓa réseau waɗa saaha noon ene majja seeɗa kono ɓooyata e pelle ɗene kadi eɗe gara kono ɗe ndewani lawol ɗe normiɗani banggal financement ji ko ene yirlo e guureɗe emin nana ko tinmin keeɓiɗo financement fodde ko tinmi neɗɗo haalata koko tini e fodde duuɓi ko jottimi ɗo ko so wona tawi ko cuurel gotel ari ɗo ne waɗa guertoɗe ɗum kam min tini ari ɗo ɗum tan tinmi ari ɗo banggal financement ji kono walla nden ko fedde wotere ari ɗo ne wiye yaajede adin ɗo affaire dammiri ɗum arin ɗo e wuuro ngo andi neɗɗo kala ko mbaɗanaɗa aɗa foti wadde ɗum remercier kaala mbaɗa ɗum soulevé yimɓe jiiya kala ka heɓani ko kadi kaala ɗum beele on banggue wawa safrede e fulɓe noon mbi wonde e yawde ɓuuri wasde ɗen gueɗe min dañi ɗum ko wayno affaire yaajeɗe adin ɗo pelle mum addi ɗo comment dire ça dammiri fecci ɗum rewɓeɓe o neha so jibini itta rokka o hande ɓe dokkira ɓe gaynani ɗum ne ɗo wonno e wuuro ngo wo amma joni ɓe dañi ɗo société goto fedde wotere addiɓe ɗo negol guertoɗe ɗum kadi nan ɗo e nder wuuro meɗen ngoɗo Waly Diallo ɗo ɗo gonɗen minen kam ɗum kam min jiyani ɗum tawa somi yiiɗi wiide ɗum par ce que Waly Diallo tan min no dañde financement seeɗa ko woni ko affaire faate hen nego guertoɗe mais hamin gone e pelle noon hamin jogui kayitaji amen min jogui ɗo seye joni ma won fodde taw ko pelle rewɓe fedde fof ne jiiɗa ɗo min jogui ɗo pelle 5 walla 6 keptinade fedde fof ne jogui kayit muɗum ha hen fedde wotere wasade jogade kalis kayit kono noon taw min manque yiide bellal min jogui ɗo eno procé goto procé woni hen dowɗa wanna ko woyno ndu ko ndu hororu ndu way kono ɓundu ni ndu horat to yeehi ha yimɓeɓe ndemi haata fuɗɗoto moƴƴuɗo ɗon ndu wattata horde jibina caɗele ene woɗɗi wuuro ngo pour ƴogaga nawa ha to ko tampere noon projet o heewi bonirde ha yimɓe mbaɗi découragé hankadi nattiri remdemo rewano remaka hikka kadi ɓe ndeɓatama par ce que mo heewi tampere o ala naf ɗum ɗo no feewi leydi ndi ne moƴƴi kono min ngala ndiyam makko woy ndu wawa marché ndema ɗum tagui hewɓe jii hen tampere nden tampirte hen ni pelliti woppudemo min de ɗo e Sinthiou Polel min mi yiyani ɗo financement saabi ko min woni ɗo mawɗo rewɓe ko min jogui seyye ede fiya fedde wiye kawral fedde Sinthiou Polel kono min seyye o kadi ko fewna koye joni
woni duuɓi 12 kono ballal meeɗa immade ari wiya ɗum ɗo koye balle GIE ari ballal ari ɗo min jiyani Waly Diallo ne mi nanani mi anda noon kono mi nanani minen min keɓani yettaki min financement natani ɗo financement ɗum tiɗmi ko natani ɗo depuis 80 financement e fedde wotere wiye union ko guila nde min mbaɗi heɓde mana financement caggal ɗum faade ñalawma hannde o politique tan gaddanto min hunde seeɗa picce min picce wuuro kono financement immade e laamu ara e rewɓe wuuro walla ara e sukaɓe wuuro arani ɗo arani Waly Diallo arani Sinthiou Polel arani Polol tawi ko gouvernement neldi tan mana tan ha sabba naggam ɗum ɗo ko rewɓe wuuro naggam jeeyi min de min nanani mi tinani kadi wodani ɗo banggal sécurité ene manki no feewi saabu hitande fof ko lawol gotol ɓe garata ɗo woni ka camɓe o ɓe gimmo toon ɓe gara ha ɗo ɓe mbaɗa circulé e nder guure ɗe ɓe gara ha galle chef village ɓe jewtide mum ɓe namdodira e muɗum ɓe cooro wuuro ngo ɓe jirlo e beddaji he ɓe jalta ɓe jaaha kadi ha lewru dartoɓe wuuri kadi ɓe garta gotol ko ɗum tan wo amma ɗum min jiyani ɓe sowona tawi mana nde yimɓe gañodir walla mana nde wonkoɓe mbaɗata enquête kono kam pour affaire banggal sécurité ɗum kam ene manki ɗo chaque année une fois seeɗa hitande fof lawol gotol hitande fof eɓe gimmo camɓe ɓe ndewa ɗo ɓe gara ɗum anndumi so probléme ala ɓe goppa ɗum numéro uji maɓɓe téléphone soɓe jeeyi ɓe gatta sara nde dartima wuuri te min goni ɗo koye zone danger min goni ɗo koye frontiére eyyi minen kam to banggue mana alhaali mana ndenka ene ngakki ɗo no feewi eyyi banggue alhaali ndenka sahaji so tawi jomum mana are diwan lomtinama hen tan saaha mo ari o ara yetto yimɓe he waɗa yimɓeɓe présenté ko ɗon mbayata yiide ɗum eyyi to banggue ndenka kam fofo ene ngakki min goni ɗo koye frontiére go phosphate nini ko hakkude Mossinki tan e ɓe ngala fof toɓe jeeya ɓe goni ɗo so jamma ari ɗo cikkata ɓe goni ko Dakar motoji partout eɓe ndefata ɗo ɓe jaaha saw ɓe ngala fof goɗɗi go jaaha ko to min goni ɗo ko Allah tan wawi rende min kono to min goni ɗo komin ndenaka de min ndenaka koyi yalla noon waɗe sutoro kono ɗo kay min to min goni ɗo Mala Fabo minen ɗum min meeɗa yiide ɗum ɗo police walla gendarmerie walla duwan min jeeya ɗo tan ko duwaji kebto bagageji forêtaire en mbiɗa saɗa andi forêtaire ko ɗum tan min jiiɗo kono ƴeewowo kay kisal jawdi walla kisal yimɓe ɗum natani e wuuro ngo taw eyyi waɗino ta ɓe dillinin ɗum eɓe gara kono noon ko corona o waɗi kam ɗum ko corona guila corona o waɗi ha ɗum ɓinni kam joni o saaha ɓe garani nden noon ɓe garatno ɓe namno caɗele ɓe namno holno ɗum wurda ko corona o ɓinni ko noon guila nden kam banggue laamu o kam ɓe garani ɗo e ngal jaɓɓal min jogui tan ko stade goto municipal gonɗo ɗo e nder commune o ɗo wiyete Horkoƴere à part ɗum e nder guure ɗe mum no potiri tomin tini ɗo wuuro ena mahana mairie mum walla won kon ko ganguel Soule min gandani noon tawi ɓen ko laamu mahi walla taw kamɓe mahani koye mabɓe kono kam eɓe jogui mairie mabɓe kamɓe moɓe mbaɗi ganduɗa mbawa suude match ji mabɓe guuri kedde ko ma ƴeewa rulloji bas gadda coppa leɗɗe ñiiɓa ɗum mbawa hurlude dañon suude mbawa dañde hen bénéficié ko wayno 600 660 ujunere sans départ e population gati min ngala tereji no guure ɗe mara tereji ni ɗum ɗo fof par ce que min jeeyi guureji am min jeeyi ene mara tereji men en gooti sukaɓe mbaɗa sport minen ɗum ɗo fof mi mankira hay no waɗi sport pour baloji walla ko arata pour affaire sport ko minen fof mi kewani heɓde no fewi eyyi ɗum ɗo fof min mankira ɗum minen ɗo banggal sport ɗo commune o yarata ɗo guure ɗe ɗo jarata e banggal sport ɗo ko ɗon tan min jarata hen par ce que ɗum ɗo koko yahata tawde koko yahata noon kalta koko woodi ko saabu so tawi woni navetane yontiɓe convocat 32 village o foof guure 33 ɗe foof gara jooɗo mbaɗa présent kaala ɓe itta konnguɗi mabɓe totta yimɓeɓe eɗen jiiɗi fuɗɗade navetane o hol jiɗɗo wadde participé to licence foti fewnede ɓe namdo yimɓe ɗo foti fewnede fewne ɗo gueɗe poti waɗete foof ɓe namdo ɗum guure ɗe yimɓeɓe mbadda e mabɓe ɗum fewne ha gasa guure jiɗɗe wadde participé ɗe mbaɗa participé mbaɗe fecce waɗe puluji guure ɗe kawra ha malla tottiyade final emine ɗum eyyi sport o de min ngala tereji ɗi ganduɗa kurlaɗi mbaɗa mahanaɗi wayno miruji min ngala ɗum min jogui tan ko tereji ganduɗa so min keeɓi macceji ko mamin luwo e basuji min kurla min jogui tere kurla tan ko Horkoƴere on ko communal ko commune o fof rendi ɗum ene jogui guure noon joguiɗe moyeji ganduɗa ne mbawi waɗande koye mumen ɗen mbaɗi wayno ƴella en ganguel en
gure noon nena ga en ɗe ganduɗa ɗe mbawa wadde ɗum alay sago ko basuji ɗi kutorto. balle gimmotoɗe laamude kam ko ɓuuri hewde ko min nan are gure kono min keɓata ko node Waly Dialo. min nan tan nene wiye ɗum ɗon waɗi ɗum ɗon waɗi kono minen kam min jiyani e bourse parna kono mbimani ɗon ene fecce won hen keɓa wonen keɓani wonɓe kayitaji mumen naati ha joni jaltani. bourse familial kam minen kam banggue amen woodi kadi ɓe keɓani won windiɓe keeɓi résultat ɗum ɗo keeɓi ɗum ɗo men kono ha joni keɓani taw wona kadi 100% o heɓani. ɗum nde hay sene waɗa hewani sa tawi a limi guure ɗe wona wuuro ngo tan guure ɗe tari foof a tawan ko tata nayo keɓata hen nana hay ɗum nene ko woɗ bokki ko wayno wonɓe e bourse familial ɓe keɓani nadde hen ɓe kam ɓen kam ko leeliɓe tan dara ala ko keɓata paare ɗum. bourse familial ene ari ɗo e wuuro he kono bourse familial hewani aɗa ara e galle tawa ko neɗɗo goto dañi hen aɗa ara e galle tawa ala jomum dañani haydara ɗum noon ko guurɗe ɗiɗi fof Sinthiou Poolel Waly Dialo guurɗe ɗiɗi fof mbiɗa sikki guurɗe ɗiɗi fof ko jogui hen bourse familial diwan yimɓe nogas so jeeya andi yimɓe guurɗe ɗiɗi so ndendi wiyama yo peccugo diwan yimɓe nogas so jeeya dañi dañani ɗum woni bourse familial o ko noon yaari. emin jogino bourse familial ɗiɗo lebbi jeegom min jooɓaka hay mbuɗ walla ɓuuri ɗum kam koppi eyyo corona o dari ɗo nde min tuusama ɗo maaro min gaddoyi ko ɗum ɓenni ko min mbaɗnama ɗo hoore mana 45 min gaddoyi ɓuuri ɗum ko min gadda 90 000 min gaddoyi min garti min dari. joni kay min mayri o jagɓede ma won hedde comme no lebbi jeenayyi ni bourse o kam way kono ko darnide to banggue kam alhaali balle ɗe alhamdulillah rabbil alamin wonko min jiyata hen e won kadi ko arata taw min ponno yiide ɗum kadi mana majjiri min nde wonde ne jogui wone gueɗe so tawi a ala daraniɓe ma to darate to walla a ala hettamɓema hen ɗum en ngakkirma kono kam laamu ngu ko fonno wadde to banggue alhaali balle ɗum kam wonko yettoto min e won hen noon ko ganduɗa so tawi a arama tan heɓɓe henɓe ɓen kewi joɗade hen. eyyi alhamdulillah ko kalɗa ɗo ko huno ko ma nanmi min kay ko nanmi ko garmi ɗo ko batte balle wallede no ñamiri walla no hisiri minen min ganda ɗum minen ko gueɗe ɗiɗi tan ko min remoɓe ko min aynaɓe ko ɗum tan minen jogui min kono ko abbe laamu kam minen ɗum waɗani min ɗo supporté hay hunde. eyyi ko mawɗum ɗum ne kadi yettima ɗo waɗi sano joni kam ɗiɗo lebbi fof ene dari kono wayi no guure ɗe keɓiranno ni emin keɓiranno noon hayso seeɗa min jogui hen emin keɓatno no guure ɗe keɓirtani. eyyi alhamdulillah rabbil alamin wonko min jii hen de e min ɓuuri yiide ɗo noon koto banggue mana minen mbiyata banggue ɗo alhaali foore o hay ɗum ne on sababu min keɓiri koye jibinande mana ha jomiɗo wuuro ngo ene wiye mana ha joni Abdoul Karim Sall nde o mana noma mana ha joni ministre environnement nden yimɓe amen naati wattude liggade e kono yooɓe ko wona ɗum ko min jiyani kadi ko min jogui ɗo ko timmani hay yimɓe joyi walla nayo ko min jogui wuuro he on waɗi façade ko goto walla ɗiɗo ko heddi ko won liggueyaji garanno tan liggueyaji ɗum kon ɗin kam on nodda ligguey dal min ala ɗo ɓe liggaki ɗo minen kay ɗo joni haaɗi hankkadi ndungu silti ko ɓuuri hewde hen ko yaaɓe dardo yoɓe Allah tan banggue Kaolack en Dakar en kono ɓe keɓani tan liggey wuuro he ɗo henna ɓe keɓani min keɓani ƴettaɓe tan pour officiel yo liggoto hono dani mi jogui sukaɓe seeɗa noon ma wonede sukaɓe jeegom walla sukaɓe jeeɗiɗo ene ƴetta ɗo ne jooɓe chaque fin de mois eyyi ɗum nen ko affaire banggal tan suji gonnoɗi andi ɗum kam en mbasanoke ɗum kono alay saago mi haalama to ɗum yaltiri ɗo pour mbawa famde ko wona ɗum ko laamu tottani min liggueyaji ɗi ganduɗa taw ko ɗiɗo liggueyaji tottani tan yomin liggo hen ɗum min keɓani ɗum ga noon dañama no mbirumami ni seeɗa fodde yimɓe jeeɗiɗo walla yimɓe jeegom ene ɗon dawa ne jofta e nder wuuro ngo ɗo de so tawi ne waɗi ne mi yiyani mi yiyani par ce que so wona ko wayno koɓe affaire koɓe mbiyata ɗum ɗo ko nengo e lergo leɗɗe ko ene waɗi ɗo henne kono hay ɗum heewani emin jogui yawni tan kono min jogui ɗo ko seeɗa par ce que nde ɓe mbaɗi ɗo l'environnement woni taaridi min dañi hen yimɓe hedde 4 personnes minen wonande Polawruɓe ko naate on liggey yimɓe nayo kam min keeɓi hen natɓe hen e l'environnement ko wayno faate ko wayno kamɓe mbiyata forêt lorgo leɗɗe en ɗum hen ko ɗum tan minen min joguitiɗo minen ɗum min mi meeɗa nannede ɗum mi meeɗa ƴejje ɗum mi meeɗa kadi hay goto meeɗa haalandemi ɗum yettaki minen ɗum yettaki ɗo taw mbimi ko illa taw remoyaɗo walla gaynoya kono batte ballal Macky Sall sukaɓe ɗum suwa nadde wuuro ngo taw e tindemi min
neɗɗo haalata koko yi walla ko tini minen sukaaɓe men ngala liggey e wuro he minen sukaaɓe men keɓani liggey wona to phosphate to wona to liggeyaji goɗɗi biyaɗi ɗi minen min keɓani liggey ɗum goni ɗo Allah ne waɗi min ɗo tan hamin goni ɗo hamin jeeya e commune aji he kono noon min donki yo hunde dillu minenne min mbawa naftorade hen min keɓani sukaɓe men ligga sukaɓe men fof non ɗon jooɗi kala hen mo tampuɗo yahani gaynaka fokkiri ya ɗanno seeɗa doga seeɗa arta kono minen min keɓani liggey liggeyaji kalteɗi ɗi minen min keɓani heewaji min keeɓi hen ministre amen Abdoulkarim Sall hokki min ɗo hunde seeɗa ɓen sukaɓe nen ɗo hen rewɓe worɓe fof ne golla hen ko amma ɗum ko min jogui ɗo ko tata golloɓe ɓen noon ko golo risti gollata gardowo jamma il faut wawi warede ay garta ngol min jogui hen tata phosphate to eyyi ɗum noon ko basiytoɓe bandiraɓe tan ko yooɓe tinnoya amen